weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dakaru lamorgo leydi sénégal noksoɗa lamorgo leydi mauritanie bamako banjuli konakiri bisawo ko on waktu yoni ha to raba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal caggal nde kaaf hanki o yaltini haalande mum ndi kuɓeri ndi leydi sénégal ƴetti ken tolno e lebbi ɗiɗi tettama ma tottite leydi maroc laamu leydi sénégal ƴetti pellital o saaha uddide hen enquête jaƴƴo no fewi gam tumde yata wona mbuñaari woni caggal ɗe gueɗe kala to leydi mauritanie hanki o waylo waylo jagorɗo seeɗa waɗama ɗiɗo guittama e golle men tijjani thiama oɗo saaha woni jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi o fuɗɗima golle makko subaka hande o to leydi mali ken tolno e ɓalli jeetati goni ko jiita toon to diwan mo yeliman addi caɗele mawɗe wonande ɓen waranaɓe ɓeɗo hen sukaɓe ganduɗa mbiyani mbaɗani ken tolno e capantato mbiyama teeb kamɓe ɓen waraɓe kala ɓe jiita ko guite mabɓe ene kaɓɓa woɗɗani sara sen waali to leydi guine konakiri hande o yiide haalisa wonti hunde sattude no fewi ken tolno e dumuna juɗɗo haysa neldama haalisa yeehi banque walla nokkuji goɗɗi beele mbawa hebde ko caɗele hanki o amadou ba wuuri ko hoore jagɗeɗi kame jagorɗe toppitiɗon fannuɓe kolliti ɓe ƴetti hen peeje mawɗe gam o saaha ɗoftude ɓesguji guinenaɓe kabaruji men mana men ha to nigéria togo e congo brazzaville ma en jiya toon to rd congo ma en jiya toon to cameroun jolam jaɓeni jahaten ko toon to moyena orient musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno avc cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli mumen kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte .com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredi nord a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto semme jokkodirta koye amadou samba diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi mali gonɗa jokkodirta koye bayel djibril diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto mbour leydi sénégal jokkodirta koye saydou ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettode kabaruji mon e ɗemgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient
Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e jeetati mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon hettotoɓe jewte moɗon buuɗalirmede tarihaji annabaɓe ha e kumpital mon e ɗemgal pular son jiiɗa téléphone ngaji mon tedda kala mum son jeehi toon to YouTube on tappi weltare TV walla weltare ɓiɓɓe fulima on jii toon tengande so yalti mbaɗon abonné kala kay ko daɗiri on ko fati e tarihaji annabaɓe kala ma on mbawa heɗade ɗum toon ma mbawa kadi téléchargé e nder wonande loye mon mbawon tigui jogade ɗum toon beele mbawon hettade e kala saaha ko nafoore mere tan wonani mon hena jahaten ko ton to luksaybo gorgol jabbuɗen musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ene gasa noon ko yiiɗi famminde ko ma jur seeɗa nde to ɗi artude ko fati e banggue zakatul fitri woni asakal muddore ɗe gandi hande o ko actualité ɓurɗo sarade e nder ndo julɓe kala nde tawno julɗo so tawi hoori ha yettima oɗo saaha woni tan ko nawata korka makko ka ko oɗo hen askal mbiyen zakatul fitri mo nelaɗo men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam sunnini e dow meɗen ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ceerno Abdoullahi Sarr askal muddu hoore ene waɗɗi e kala julɗo mawɗo e suka debbo e gorko ƴoƴƴo e kangaɗo dimo e dimajo fof ene waɗɗi e muɗum wonande noon joguiɗo ene waɗɗi e joom galle o kadi ene waɗɗi o yaltinana kadi kala mo ganduɗa nafaqe muɗum fawi koye makko ko kanko joom galle o ko kanko yaltinanta ɗum askal muddu hoore muɗum somo jogui jogade nde noon won konngol wi so tawi omo jogui nguura ñalawma makko timmuɗo omo jogui kayitari galle makko ha timmi omo jogui bottari galle makko ha timmi omo jogui hirande galle makko ha timmi ɓurti ko ɓurtata ko omo itta hen askal muddu hoore holko foti ittede ko muddu mo ganduɗa ko muddu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon so tawi en ƴimnima e ɓetirɗe meɗen ene wona hamdar pot 12 ba mawɗo o waɗe hawo memlina ɗum ene wona ɗum so tawi en tumnima noon e ɓetirɗe kiloji ene waɗi luural won wiɓe ko kiloji ɗiɗi won wiɓe ko kiloji ɗiɗi e genne walla won wiɓe ko kiloji ɗiɗi e libar ɗum noon yo jomum ƴeew tan ɗo haqqille muɗum ɓuuri heɓidade ɗo ko ɓurti ko kam ɓuuri ko manki ko o yaltina ɗum so tawi noon a ala an a jogaki fawtima e maɗa so tawi noon an ka liggotoɗa ko wayno liggey tuuba ko lewru joɓeteɗa aɗa ɗamini so lewru ma yi ma yoɓe ɗum aɗa wawi ñamlade pawa hen kono so tawi a ala fof to ɗaminiɗa ma yoɓoy a wiyamiraka ya ñamlo jaltina askal muddu hoore ɓuuri yiɗi yaltinede kadi ko ñamete won konngol wi ene yaltine kaalis sabu noon ene gasano sen jeehi deftere nde wiye min haaji muslimu omo haala ɗum toon omo wiya ɓuuri yiɗede yaltinire koko ñamete nelaɗo yaltinanno koko ñamete sahabaɓe ɓe jaltinanno koko ñamete kono so wona taw ko lor ƴooñi o wiyata so lor ƴooñi noon ɗon ene sella yaltine kaalis anduɓe ɓe noon kawri wonde lor ene ƴooña sabu miskino o so tawi o hokkama maaro ñande e julde o dañata to yeeyoyi maaro ko te kanko wal haalu julde en kewani ñamde maaro kewɗen ñamde ko tiyo ɗo anduɓe ɓe ene kawri wadde ene wawi yaltinirede kaalis o hokke kanko miskino o wasa lorlude ñande julde nde gam ƴewolde to yeeyi hokkete noon ko miskino joom galle noon mbiɗen ene yaltinana joom suudu muɗum ene yaltinana sukaɓe muɗum ene yaltina hay liggotoɗo muɗum tawi omo jogui liggotoɗo ko mbiyeten ko wayno bindan ko ɓaade wona kaldaɗo ene yooɓe lewru ko bindan tan ne wone galle suka hokka suka tan en liggo e galle he omo yaltinana on ɗon yiɗa noon yaltine ko ñande subaka julde nde so tawi a juuli salatu ɗon e fummoyde ko ɗo yiɗa yaltine nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o yaltinanno ko subaka haade makko fummoyde ene sella noon jaltina ko adi ɗum balɗe ɗiɗi ene sella jaltina ɗum ko adi julde ñalawma goto kono ɓuuri yiɗede ko subaka julde o jaltina ko adi nde aɗa fummoya
sa kongol nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi so tawi a yaltini ko adi aɗa fummoya an a yaltini asgal muddu hoore kono sa woppi ha fummoyi a arti a yaltini an ko sadak tan mbaɗɗa nelaɗo ene wiya ni hokkete ko miskino walla faqir ko mbiyeten ko on hokkete kadi a nawananmo aɗa ɓetata mbiya yo aran ala a nawananmo asgal muddu hoore o ɓuri yiɗede kadi ko yaltine wuro ngo je gonɗa ngo ko ɗon sa yaltini dokka miskineɓe wonɓe ɗon ɓe so wona taw noon ɗon ala miskineɓe ko wuro wongo waɗi miskineɓe walla ɓen toon ɓuuri hartojinde hen nawanade ene sella noon debbo so tawi ko galo joom galle makko ko basɗo ene sella so yaltini muddu makko asgal hoore o hokka joom galle makko kono sellata joom galle makko o hokkamo kanko debbo o hay sinno ko basɗo saabu nafage debbo o fawi koye gorko o nafage muɗum fawake debbo o mbiɗen noon aɗa hokka ko ñamete hokkete hokke maaro tawi ko maaro ɓuuri wuurede e nokku mo gonɗa o kala ko gawri ɓurdi wuurede e nokku mo gonɗa o ko ɗum yaltinte kono maaro ko so tawi waɗi ko façon ngaji tati ene waɗi kilo 100 ene waɗi kilo 100 ene waɗi kilo 50 ko kilo mo 100 o hakkude o ko on jaltinta ɗum noon yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe eɗen jinno yañare kono ta on hokkani yo Allah jaɓanen goɗɗe men moƴƴe ɗe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe mone men fof yo tinno noon eto yaltinde asgal muddu hoore ko hunde mawde no feewi en kaalino hanki nafoore muɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ibrahima Saydou Kane mo ligseɓe gorgol ngam weltare ɓe fulɓe andu diine ma a jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane min mbiya allahuma amina ya rabbi ɗo henno laaɓi ceer ɗum noon moni kala yo yaltin asakala muddu hoore tugganma tan ñalawma hande o ha fayma subaka lawa juulalo an joguiɗo yaltin mo ala o noon fada ha totte so tottama kañumne yo yaltin nde tawno ko ɗum woni ko yaltinte moƴƴinanma dewal ma Allah moƴƴinanma korka ma kala a jarama Seydi Kane golle ma jooɗi peewi garten koye kumpital men ɗemgal Pulaar nder leydi ndi Sénégal garten koye kaaf noon kamɓe jogui ko fati banggue futkoyngel Afrique kono kadi hanki o waɗi haala mawka no feewi ɗum ko caggal nde ɓe jaltini nde ñawore caggal nde Maroc wulliti ken tolno e laabi ɗiɗi eɗen gandi ko ñalawma hande o waɗi lebbi ɗiɗi ko Sénégal ƴettuno ndiɗo hen kuɓeeri toon to Rabat ɗum noon final wonno ko hakkude Sénégal kame Maroc ha ganduɗa Sénégal ƴetti ndiɗon kuɓeeri artude nde leydi mum Sénégal guila nden noon Maroc koko rewi hen wi yaadani hen nde tawno ɓen fettoɓe Sénégal ɓe jeehino haaɓe jalti terrain o ɗum ko caggal wonde Maroc rokkano pelanti ɓe kolliti noon on pelanti wona goɗɗo no feewi jeeyi sababu noon ɓe jalti kono ɓe gartino e nder terrain guila nden noon Maroc koko rewi hen ne wullito holliti wonande kay neɗɗo so ya yalti terrain firti ko foolama walla ni fotano wade no wayi dani hen ko waɗa ɗum ko kaafa rokki Maroc gonga holliti Sénégal ndel kawguel ndi kuɓeerde ɓe nawi ndi ndin kuɓeeri wodani leydi Maroc ko waɗa ɗum ko kadi Maroc kala ko fawno e muɗum ko fati banggue wonande teddedi kala ittama ha laaɓi ko ɓuri hen hewde ko waɗa ɗum ko noon wonande guila hanki ha faynma hande wonande kay aduna football o kala koko holliti metti men ko fati banggue oɗo hen décision mo ƴetti ɗum wonande kaafa ko waɗa ɗum ko kadi fédération football mo leydi Sénégal holliti yadani hen janggo ni ɓaawo janggo gouvernement mo leydi Sénégal yaltini ɓattake holliti ma uddide hen enquête windere jaƴƴo no feewi ƴeewa kay so tawi wona mbuñaari woni caggal ɗeɗo hene gueɗe teni kadi ɓe kolliti ɓe jadata hen hande ni ɓe jadata hen ñalawma janggo o oɗo saa noon ko ndi jamdi tindi tigui woni hakkude Maroc kame Sénégal wondude kaaf ɓe ganduɗa yaltinɓe ngol konngol hanki o ha ganduɗa hande o ɓe keeɓi hen ñiŋali mawɗi no feewi toon to Casamance kene tolno e koñinkoɓe tatoɓe Sénégal mbasi pittali mumen ɗum ko to banggue funnague seeɗa Sindiar ɗum noon ɓe gonno tigui koye opération haɓade ko fati banggue guese drogue taweteɗe toon ɗen guese noon caggal petrol ɓe jaɓɓi ko petrol fettude mabɓe hen tata noon mayi tato heddiɓe gañima hen kono haɗani hande aɓe jokkitto jeune militaire numéro 5 e jokkude taw kadi ko fusde e derguide ɗen guese ɗum ko keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Gambie jagorɗo ya ngara Yakuba Jemne wiyanoma tan ca hen wi ala ko muɗen ɗum ko caggal nde ɓen kolliti donnoɓe otoji arde ha Dakar ene musi mabɓe no fewi ko fati visite technique
taw kadi ko ɓen jogiiɓe Seehu Sarif woni minikaruji nawoji yimɓe sappo e ɗiɗo ha sappo e jeenayo kala ɗin kala goni koye ƴeewede cellal ɓalli majji woni cellal ɗin otoji ngam teskede accident ji ene keewi no feewi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon wonande ɗiɗo hen minikaruji kala accident waɗi ko kanji tan kewata teskede taw koye dow oɗon sifa ko wona ɗum ko noon hewɓe kay e sofreɓe finoɓe yoga e région ngaji leydi ndi kollitino ittude oto tan adunuma ha Dakar ko haalis kewɗo no feewi to saari ha Dakar wona yettima tan a waɗi visite technique ko wona ɗum ko kadi ma ƴeewa ɗo koɗɗa ƴeewa ko ñamɗa ten ɗin dumunnaji kala a gollata musaɗe mabɓe no feewi ko wona ɗum ko noon jaagoɗo hollitima ɓe guddit joɗorde visite technique ɗum noon ko toon to Kédougou ha toon to Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou Matam Saint-Louis Louga Kaffrine Kolda ɗino kuji kala ma mbaw udditede hen ɗum noon fuɗɗotto ko 15 lewru avril fandu ndu eɗen gandi ɓe dokka tan ko lebbi ɗiɗi haɗa ha lewru mai so haaji jomiraɗo o gartiren koye cummusɗo baɗɗo ɗum koye canki jamma o ɗum noon ko toon to garu thiére mo Kermassar mbiyen tan garas jaga jayuji ɗum noon kene tolno 17 jaga jaya woni ko sumi hen ha wonti ndondi ha ɗo noon andaka taw ko jeeyi sababu oɗo henna cum ɓen syndicat ji dognoɓe otoji ɓe kolliti ɓoyata so tawi ala ko gasi koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗum ko jonde hanki o hakkude jaagoɗo ya ngara yagoɓe jenne kamɓe ɓen toppitiɓe dognoɓe otoji ɓutte nder leydi ndi Sénégal gora ka noon woni wonande kolaɗo kuuɓal mabɓe ɓe kolliti ɓe gullitima wonande poste ji police ene keewi boli hen no feewi a wawa dogde ko fotino kilométre ji seeɗa taw warani poste police walla gendarmerie kala ɗo garɗa ko ma toɓɓa ko toɓɓete kone heewi tene kadi ɓe tampi hen no feewi ɓe jiiɗi ko ndiɗum ustete hoorejo leydi fodino ma ustuɗen gueɗe kono haɗo ɗo gonɗen ɓe kolliti ala kala ko gasi hen haydara kono kadi ɓe kolliti o saaha so ala ko gasi noon koɓe yahanoɓe hofgo juuɗe ngam hollidde mette mabɓe gartaten koye chroniqueur mo Walfadjri Cheikh Bara Ndiaye eɗen gandi ko sarɗi yanke kono ko kewɗo wokkidde konguɗi mum bonɗi no feewi faade hoorejo leydi ndi kanko noon hanke waɗi jaltal makko o holliti wonande omo heɓa ɓatakuji taw mo sappane hen ko wayno mayde omo sappane hen mayde tene kadi yimɓe gandu o wona kangaɗo omo selli omo wiwen ko haali komo andi tene kadi jomumen enen gandi hayɗo hoɗi wona kadi e saaha kala so woni galle makko omo wayno tinowo ɗen gueɗe ni kala ɗen kan haala noon o yedditi hen hoore makko o holliti omo selli omo wiwen kono kadi tagui mo haalde tan ko ha yimɓe ganda so tawi wonko heftimo kam wonande kam o haalino ɗeɗon gueɗe gartaten koye supporteur aji wonande Sénégal naaɓe 16 nangaɓe toon to Maroc ñawa toon woni hen ko hitande woni hen ko lebbi 6 woni hen ko lebbi 3 LONASE yaltini kene tolno 17 millions koppareje franc CFA ngam wallide koreji mabɓe e ndu lewru korka teddundu eɗen gandi ñande altine nde ɓe darinoma e yeeso tribunal ñawore mabɓe taw ko ñawore nodditande dirtina ha 3 ndu lewru ndu gonɗen toon to Sédhiou ko goto baɗowo trafic ko fati banggue drogue kañum wiya teɓ e nder moto makko ɗon ɗo yinno suuɗade kay ɗum noon ko brigade de Sédhiou ken tolno e 119 taw ko kilo huuɗo ko woni ko tetta e makko woni ko tetta e makko kanko no iwi koto banggue Guinée Bissau banggue Bafata wiyama teɓ taw koye nokku biyeɗo Hambaya ko toon ken wona 15 kilométre walla mbiyen ken wona kilométre 5 hakkude e Marsassoum ko toon o wiya teɓa to Bakel brigade hygiène toppitiɓe laaɓal on chef Mbaye Fall o holliti ɓe mbaɗi opération mawɗo no feewi e nder jeereji Bakel ɓe tetti kono tolno e marchandise uji kewɗi no feewi ɗi ganduɗa happu men koko gasi gueɗe e gueɗe jareteɗe e ñameteɗe ɗen gueɗe kala wo erima noon population finoɓe to Bakel nde jaggodirta e mabɓe gollodira e mabɓe kala coɗɗo darata ko fate banggue wonande guila datuji ɗi eɗen gueɗe kala belɗen gueɗe kala ɓuura wonde jaam e ndenka e kisal o debbo o yarata koye duuɓi 51 kanko noon omo jogui sukaɓe nayo teni ko ceeraɗo kanko noon o nanguira ko yeydemo drogue teni kadi omo liggina kadi
ɓen woɗɓe o darima yeeso tribunal o sa o nawama to parquet kanko ɗo hen suka debbo nottotoɗo o Traoré mo duuɓi 45 omo liggina suka mo ganduɗa ko mineur ne yara e duuɓi 11 wiyete ko Essa Diaby on woni mo nelata ya livre ya ko fate banggue wonande gueɗe ko fate banggue drogue kanko noon wiyama teb omo hetta o sa ɓoyata mo ƴettu visa makko gam fate to kaso dossier Pape Cheikh Diallo kame Djiby Darame nana ɓeydi tan layde e kala ñalawma garɗo o saaha ko nanga e nder on dossier to fannu debati goto kadi ɓe jettima 49 ɗum ko nayo jagga eɓe nanga ɓene heena agent goto liggotoɗo taw koye weeva kona ɗum ko noon toon to Saint-Louis o saaha ko toon jomumen ɓuuri wawde nangguede ɗumuddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guendi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hanki o hoorejo leydi ndi kami hoore jagle ndi mbaɗi waylo tokoso taw koto banggue jagorɗe leydi ndi o saaha ko jagorɗe nayya ɗiɗi guitta ɗiɗo toɗɗa Tidiani Thiam gonnoɗo to banggue mine industrie oɗo saaha waɗama jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie o woni ministére de la santé o fuɗɗima golle makko hande o kanko on Tidiani Thiam jeeyaɗo toon to Lugseyba gorgola Wuldu Zeyna kañumne toɗɗama woni industriel o lomti ko Tidiani Thiam Mohamed Wuldu Maymiya onne kadi toɗɗama woni jagorɗo ndema ɗiɗo woɗɓe diwame hen on noon ko Mohamed Wuldu Sidi Ahmed Wuldu Abache on nana ɓe ɗiɗo goni riwaɓe e nder ɗiɗon postoji mummen keddoɗen koye leydi ndi keddoɗen koye nder leydi Mauritanie garten koye hoorejo leydi garten koye gaz cifodiraɗo nandiral hakkude Espagne kame leydi Mauritanie noon oɗo saaha dañi client Espagne watta ittude gaz taw kadi koto woyndu nodditendu hende rendandu hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal ɗum noon fayata ko toon to Espagne o saaha kilineɓe ɓuuriɓe teskinade ɓe leydi Mauritanie ene hen Turquie ne hen Italie ne hen kadi Espagne ene hen leydi Égypte ko ɓeɗen goni adiɓe famodirede taw koye dow ɗeɗon gueɗe haɗe gueɗe ɓuura wawde fawade e dow lawola jafuɗo no fewi jeeten ko toon to Nouadhibou campagne ittude diƴƴe e booli tenti noon jeere tewa eɗen gandi ɗe balɗe tati jawtuɗɗe toon to Nouadhibou ko toɓoli mawɗi jippi toon ñalawma gariɗo wanno tan ko baade kono ñalawma ɗimmo kay ko wanji tan ha yogay beddaji keewi won otoji ni naaɗe ndiyama ha paani hen e ɗeɗon gueɗe kala muɗum ko wona ɗum ko noon wonande ñalawma nde ɓe ƴetti pellital ngam oɗo saaha kay yaltinde ɗeɗon diƴƴe taweteɗe ɗiɗon nokkuji kala muɗɗum police fawi jungo mum toon to Bassikno ɗiɗo taw ko wujjoɓe to tribunal mo Bassikno gonɗo e mahede taw ko ordinateur uji e portable uji woni koɓe guitti hen ɗum noon wi Aminu Wuldu Sidi ɓe noon ɓe qirlima kamɓe mbaɗi ngal badal o sa ɓe mbiyama teɓa wonande catal jiilaw lewru ɓe kolliti jiilaw lewru fuɗɗoto ko ñalawma jankikiɗe janggo alhamisa so haaji jomiraɗo wonata ko 19 ngam ƴewde so tawi ne yiye darde sawwala hitande 1447 ɗum ko catal ko fati e banggue wonande jiilawa lewru holliti ɗum ɗon keɗoɗen koye Mauritanie parti wonande pouvoir woni tan landa insaf ɓe landa insaf gardiɗo landa ka on woni Mohamed Wuld Bilal Mashoud o riwi e golle muɗum on biyeteɗo Mohamed El Amin Wuld Yebba on noon riwama e golle muɗum saabi ittira e golle muɗum walande kay koye tumede e kala saaha ne waɗa audio ji
ngam yennude laamu leydi Mauritanie ittimu noon ko gardiɗo kan landa laamu ka ɗum ko ñalawma hanki o maire de la commune nokkuɓe ɗo Makfa ene tawi nder Bassignou e nder région de Hawdel Charqi kanko biyeɗo kanko on biyeteɗo Abdoullah non kay kanko biyeɗo Abdoullah Ben Sidi o erima gouvernement mo leydi Mali nde ñagoto yafuya leydi Mauritanie ɗum ko caggal takkere nde ɓe mbi kay koni komaɓe ɗiɗi nangaɓe cuuɗano walla ni moftano ko ton to Canberra e nder leydi Mauritanie holliti ɗe gueɗe kay ko gueɗe takkere bonde no fewi nde laamu leydi Mali ñagoto yafuya laamu leydi Mauritanie ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali koɓe jeetato taw kadi kamɓe kala ɓe jiita koɓe mbara taw ko wargoji musɗi no fewi kamniɗi ɗum ko ñande 15 ene jofi 16 ndu lewru e nder diwan mo yeeli mana waɗɗani hedde banggue Seno Waali ɗum noon wonande kay tawa ko woni mabɓe ne mbara guite men kaɓɓa ken tolno 3 taw mbawi nawede ko ɓuuren hewde ko fulɓe noon ɗum noon ɗo armée leydi ndi yaltinani communiqué ko fati on fannu kono hewɓe finoɓe toon kolliti musallo men ko koreji men tene ɓen mbiyani mbaɗani ala kala koɓe goni e yahoɓe enen mbaɗoya goɗɗuma mette mawɗi noon woni ko woni toon kame sunare kala wonande kay eɓeɗo enen sukaɓe waraɓe tona to Bamako jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop joɗodima e ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗo toon to Bamako kanko biyeɗo Cheikhna Habib Rahman on noon ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi tenti ko fati banggue tuuma moya mo leydi Mali tuumi wonande leydi Mauritanie ko fate koni ko mum ɗiɗo jafo ɗon ko fate koni ko mum ɗiɗo ene wawi noon dendiraɓe cikka ma taw ken nattuɓe yiide bindi ɗi mbiyane tooña en taw wona ɗum wonde o ko mabɓo ngo tan woni ko nanggui tane nde no fewi wonande ko tuuma moya mo leydi Mali tuumi leydi Mauritanie ko fate banggue koni ko mum ɗiɗo ɓeɓe mbi biftanoɓe battidi kay ko moftede e nder leydi Mauritanie ɗum addi noon haala mawka noon hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala taw koye dow oɗon sifa muɗum to Burema tonne kadi ko sukaɓe ɗiɗo wonande kay dewele gorel jiiduɓe yumma e baaba kamɓe noon gueɗa ne yaara duuɓi 9 gueɗe yaara duuɓi 7 ko kañumen jaɓɓi kañumen gonno e fijirde garnat moɓe koccuno on garnat noon fetti koye dow juuɗe mabɓe kankon ɗiɗon kala kon mbasi en pittali mumen ɗum waɗi noon ko toon to Burema taw koye nokku biyeɗo Atousa nokku biyeɗo Atousa ko toon ɗum waɗi ɓen sukaɓe ɗiɗo kala ko toon mbasi en wonande pittali mumen ɓeydude nden ka e nder diwan Kaay ha tendi toon to Nioro jagorɗo konu leydi ndi udditi toon ka militaire keeso taw ko ka militaire mo 44e taw kadi ko régime armée de terre ke wona kilométre 7 hakkude wuro witengo Jeema ɗum noon ko yidde ɓeydude nden ka e kisala sen giwi to leydi Mali paɗen ko to leydi Guinée Conakry caggal jonde joɗinode hakkude hooreɓe leyɗele tati hoorejo leydi Libéria mo Sierra Leone ne wondi kadi e hoorejo leydi Guinée Conakry e délégation ne laaɓe ɓe Alassane Dramane Ouattara nden jonde gasi nandiral beele jaam ene duumo e keeri leyɗele mabɓe ɗum ko caggal pelɓodire teskanoɗe hakkude leydi Guinée kamɓe Sierra Leone ɓoyani tan pelɓodiral gongal waɗi hakkude leydi Guinée kamɓe Libéria eɗen gandi général Mamadi Doumbouya hollitino hay celtel leydi tokosel ɓe ɗaccirta ɗum leydi gondi ngam hormade mawɓe mabɓe didanɓe ɓe ndiɗo hen leydi ko wona ɗum ko noon o ƴettino armée timmuɗo woni ɗum toon to keeri leyɗele makko ɗo sa noon hoy finama ko noon finoɓe toon ɓe mbasiyama kamɓe kala koɓe hoddiɓe koɓe leydi gotiri koɓe neɗɗo goto nde ɓe gonata jaam e kisal ɗe leyɗele tati kala moni kala holliti
ma daro darde tinde lang bele caɗele mbasa iwrude bange muɗuma to leydi Guinée Conakry yiide haalisa biye wonti hunde sattude no feewi hay sa neldama haalis walla sohli beele tiroɗa keɓa ko caɗele biyeji koko ngakki e nder leydi ndi gouvernement hanki ɓe mbaɗi jonde woni Ba Amadou Wuri ngam yilade peeje mawɗe ko ɓuri yawde yaccade ngam goɗo felo bongo wawa dartade saabu yimɓe hewɓe koliti projet ji men kala koko mbi teb ene darti to Nigéria Maiduguri jangu wannogu toon hay fedde wotere waɗani revendiqué ko kañum waɗi ngun jangu eɗen gandi ko kamikaze kaɓuɗo petrol fettini e sara hôpital sanga kumtari toon to Maiduguri a gala yooɓi pittali ken tolno e nogas e tato neɗɗo temedere e jeetato neɗɗo mbawi gañade hen won hen ene tampino feewi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso caggal sumgoji bannoɗi alet jawtuɗo e no woni 15 ndu lewru mars ndu gonɗen wonande catal sumgoji tenti jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu kanko biyeɗo Raymond Mulu o holliti ɗi sumgoji gañi hen wonande ko Sassou Nguesso woni Denis Sassou Nguesso gorko mo duuɓi 92 kañum gañi e ɗiɗo hen sumgoji laamiɗo ndi ken tolno e duuɓi 40 pawɗi o dañi e kala temedere 94 piccal 82 firti ko ɗo sa ko kanko ɓafti ɗiɗi sumgoji taw kadi koye 5e makko manda RDC Congo ko jangu musgu waɗi toon to diwan mo mbiyata lutturi e nokku biyeteɗo Babissou ene tawe e diwan biyeteɗo Bombassa ko wona ɗum ko noon ko ADF wonande ko fedde islamiste en iwoɓe banggue Ouganda ko ɓen mbaɗi toon janguɓe jooɓima toon hanki o pittali kewɗi galleji kewɗi duppama toon Togo gouvernement o ƴetti pellital manggal no feewi ngam yiilade ko jeeyi sababu sukaɓe hewɓe ne majja e nder leydi mum ɗum noon ko négligence wonno guila tan janvier 2026 hewɓe kay e nder réseau sociaux ni kollita suka men e kala saaha ne bifte tene ɓe jiitata ken tolno 200 suka woni ko bifta haɗo ene yiitaga hen 96 ko mineur en ɓe gollitima ko heewi laamu ngu yaltini numéro téléphone 10 14 wonande kay kala jiiɗo ɓen sukaɓe yo jokkodir hen walla jiiɗo biftotoɓe sukaɓe ɓe darni catal nden kay on fannu kame enquête aji luggi ngam yiilade waɗoɓe ɗe baɗe beele jomen mbawa nanguede ndewne lawol to Cameroun sur sardiyeji leydi ndi dañi hoorejo kesso ɗum noon ko hunde wayrude no feewi e nder leydi Cameroun kanko noon o wiyete ko Théodore wiyete Théodore Dutto on noon woni lomtiɗo Cavaye on Cavaye Yaggi Djibril o mo ganduɗa woni gardidi hoorejo so sarɗiji leydi ndi guila hitande 1992 so tawi noon ko Sénat toon kadi ardi toon ko Abdoulaye Aboubacry on noon lomti ko Jeffrine Marcel o saha wona ɗi cuɗɗiɗi kala dañi lomtotoɓe hesɓe to joolam jabeeri paaɗena ko moyen orient hande watti balɗe 19 o guerre Amérique e Israël ko kocci avion ngaji men ene jana e dow Iran opération mawɗo no feewi gandi Donald Trump erinoma leyɗele windere kala nde ballata ɗum jogade nden kay kisal taw ko maayo Hormuz mo ganduɗa ko toon marchandise uji kewɗi tenti pétrole rewata toon noon woni koye jimadi leydi Iran ene satta no feewi noon hande leyɗele kewɗe kay teskede ma cogguji kewɗi ɓeydo ko wona ɗum ko noon France Emmanuel Macron hanki holliti leydi France kañum tawtotake e yahoɓe renude toon leyɗele kewɗe noon jadani hen autant e hoore mum jeeyi sababu Donald Trump hanki o holliti metti mum hayso tawi woni o ɗoftaga o ñiŋi no feewi noon wonande lota guerre moyen orient hanki o ko misilaji e bomboje woni ko diwi hakkude Tehran ha fenma toon to Tripoli wal mbiyen toon to toon to Beirut woni lamorgo leydi Liban hay nder leydi ndi kala ko ɗum ko noon wonande Iran kañumne deeƴan ne weddo misilaji mum faade toon
to leydi israila kono ɗum kon armée leydi israila holliti yoɓi mi fittandu ali mo mbiyata ali laari jan o noon woni mo ganduɗa ko neɗɗo conseiller mawde no gandi mawde joguiɗo nden ka e kisal mawka no feewi mo ɓatti no feewi Mujtaba kono ɗum ko noon wonande gouvernement mo leydi Iran holliti ko gonga on wasi fitta ɗum goɗɗo kadi mo Israila holliti wari on ko jaagoɗo joguiɗo renseignement leydi Iran on mbiyete Ismaila Katabi on kadi ɓe kolliti hande o ɓe joɓima fitta ɗum ko wona ɗum ko piyanɗe gulle jew mbaɗa toon to Beirut hewɓe noon mbasi toon pittali mumen taw kadi koye piyanɗe Israila kono ɗum ko noon wonande Iran ɗaɓɓiri FIFA o saa yidde ɓe kay ko nde ɓe guittete wonande équipe uji mabɓe toon to Amérique ɓe mbattoye toon to Mexico siftinde moon wonande Iran koko waɗi qualifié ko fade banggue kawguel coupe du monde jogonogel fettude lewru juin taw ko toon to États-Unis de Amérique eɗen gandi matcheji Iran kala ponno fettude ko toon to Amérique kono Iran holliti jogata ko nden kay kisal jouruji mum toon to Amérique ɓe ñaaki ko FIFA nde wattantaɓe Mexico siftinde moon hitande hikka nde yuɓɓini kawguel windere ngel ko leyɗele tati woni États-Unis de Amérique Canada kame Mexico ɗe sa noon ɓe cuwa hebden taw jabowol laamgol posa musidɓe tedduɓe ɗum wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jamal hirande no